weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gural yero to belendendi to cuuja to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyyena wuro mawlo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sindiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Sileyba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Kilinkara Kayɗi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Sama Sa to Matame ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Sénégal étudiant goto biyetenoɗo Abdoulaye Ba o warama altine en hanki o to ICAD woni université Cheikh Anta Diop e saaha garmi gara hakkude étudiant ji ɗin noddude policier ji to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jonguendi ndi ene jokki jillu mum e nder région de Gorgolot ñalawma hanki o jaɓɓama toon to Magama ko toon wonno étape ɗiɗaɓo ko fati jillu makko to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e nder fande leere ɓe jiiti ɓe duppi dépôt ji kewɗi tawi ko matériel logistique guila kaɓirɗe guerre e carburant e guura kewɗo wonande ɓena jihadiste en to leydi Burkina Faso ko bebbeyela toko sel kay biyenno guel koko yalti aduna saaha kay nde gaska goski gabri kay saaha kay ne guela fewna ha ala ko heddi e guela jolne e nder gabri ko ɗon tigui e guela holliri ala e guela wuuri to leydi Côte d'Ivoire ko biteɗo Baba Malick Ba kañuma suuɓa e oɗo saaha joni ordina boña biteɗo banque d'investissement et du développement to leydi Guinée Conakry nanama piyanɗe gurde subaka hande o sara kasomo Conakry lamorgo leydi ɗi kabaruji men jolam jaɓeri jaden ko to leydi France to leydi Mexique ha to dow laaci tentude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciɗen salade aadi ɓuuri firtude aadi jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wi ko firtata aadi mo wadde ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audioji kolliri tigui guila jokkodiri e makko dendagal rafiji jambitanno certi hen ha laaɓi gorko mo melga wuuro jinneji yara wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoje keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓe rewɓe ustaraɓe ndewago yawɓe yitade rewɓe ustaraɓe ndewago rewɓe jippiɓe e leecce e rewɓe gandanɗa hoore maɗa wonduɓe kista fibrom dagam sitta ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yara ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leecce fiɗaɓe wonduɓe prostate kala gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo yiite leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fotirno kala balɗe tati mbatta ñamde kala ko kajoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha joni mo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko WhatsApp ko numéro makko appel kadi mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehili makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi kono wiye ɓiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 46
94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane ko newiɗo sanne mbadden tan ɗo faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni e talata sappo lewru colte woni février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men seydi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardinde kabaruji men ko to leydi Mauritanie Podor to leydi Sénégal Podor to leydi Sénégal ko étudiant goto janggannoɗo to université Cheikh Anta Diop mo Dakar wasi fittande mum e ndera université e ko hoorejo fedde cihlagal université noon kañuma ɓayini kabaru o saha tigui o wasi fittande makko noon koye saha kay garmi gara hakkude dadiɓe woni force de défense et de sécurité leydi ndi hakkude mum ɓe ɓeddanno garmi gara e ɗina tawa ko sanɗaji janggoɓe nder oɗon université ɗum saabima noon ñalawma hanki o kikiɗe hanki o ha saabima kay cuumu e nder oɗon université to campus woni tigui to koɗanɗe nder université e nder garmi gara hen noon kanko oɗo suka basɗo fittande makko étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Ba ko hen wasi fittande makko waɗanno noon ko licence D médecine dentaire to nokku biyeteɗo FMPO e nder université ha ɗo noon tawa ala déclaration officielle mo laamu ngu haali kay ko fati e mayde nde hewɓe noon kolliri kay wonde kay police ji ɗi piimo toon piggal musgal no fewi ko adi komo wasa hen fittande makko koto leydi Sénégal ha joni keɗoɗen altine hanki o sanga 6 heures altine hanki sanga 6 heures
subaka ko accident waɗi e nder legal bitengal les almadi ko étudiant goto ɗon jarɗo sangara kay ha wi zuyi omo wiye s omo yette kano yara ko duuɓi 25 ko kanko dognanno orta kadi omo mandiri ko ɗon tigui o gurñi yimɓe tato ɓe o gurñi noon hen goto ko debbo ene wiyeteno hen debbo goto biyetoɗo a gueyi on kam ko hen wasi fittade mum ne yaranno duuɓi 30 ɗiɗo heddiɓe kadi ɓe o barmini ɗiɗo heddi ɓe ɗiɗo noon hen goto ko debbo keddiɗo ko gorko ɓe gañi men gañanɗe musɗe no fewi ɓe tampi sanne e oɗo saaha joni kanko suka baɗɗo ngallo baɗal one o wiyama teeb e oɗo saaha joni omona mofta kay e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Papa Cheikh Diallo e Djiby Dramé e Diby e yaadiɓe sappo woɗɓe kay nangganoɓe taw nanguirno koko fa alhaali debbati gorkati en kamɓe noon ɓe mbaali jamma mabɓe gadano kay e nder kaso kamɓe kala noon ko juge o kay namdima kamɓe nanggaɓe kala juge o namdimaɓe kay ha tengti noon e ɓen tawaɓe kay ene gondi oɗo rafi biteɗo VIH sida ɓe namdama kay nde ɓe mbaɗete isolement woni tigui de ɓe joñete kaso mabɓe kay ko isolement ɓe denditake e prisonnier ji goɗɗi ɗi huulede noon guila ɓe e dabde ɗumen mbiɗen e nder ɓen sappo e ɗiɗo nanggaɓe noon hen jeeta tawama e jeeti ina gondi oɗon VIH sida ko ɓen noon woni tigui joñeteɓe sifteɓe woni jotefe noon halfinaɓe noon ko fati e nden ka kaso o koliri tigui wonde kala peeje kay ƴetti oɗo saaha joni mbawa kay jaɓɓadeɓe ɓeɗo tigui hoɓɓe e nder on kaso mbawa renede kadi tawa tigui aldata e raaɓo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen étudiant to leydi Sénégal étudiant goto janggannoɗo to Likada woni université mo Dakar biyetenoɗo Papa Sewana mo duuɓi 22 wasi fittane muɗum e accident ɗum ko ñande aleda ɓennuɗo o e sanga 10 heures e dow lawol hakkude to wiyete Kamde e to wiyete Mbula e nder arrondissement mo Yang e nder département mo Linguére e nder Dakar o mino noon ko gammu to nokku to wiyete Mbula ko toon o ummono gammu o wasi fittade makko e accident ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ha joni gouvernement mo leydi Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe kolliri kikiɗe hande o sanga 16h30 woni oɗo saaha joni mo kaleten ɓe kolliri tigui maɓe mbadda ko wiyete point de presse woni tigui maɓe kuccide jandiyankoɓe kuccide e ɓesgu leydi ndi kala hade haalanmaɓe kay ko fati e mayde oɗo suka étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Ba taw ko baraɗo e nder toon université mo Cheikh Anta Diop o waɗanno ko hitande makko ɗiɗi ɓeere woni deuxiéme année makko médecine dentaire o waɗa noon koye nder campus université mo Cheikh Anta Diop tawi kay gara kay hakkude sandaji ɗi université o hakkude mum e force de défense et de sécurité ko Marie Rose Khady Fatou Faye kañum woni porte parole woni joguiɗo konngol laamu ngu ko kañuma ɓayini kabaru o wi oɗo point de presse noon o holliri kadi ma yimɓe gouvernement hewɓe kay mbaw tawtorede on point de presse ko wayno jaagogal kalfinagal ko fate ñawoje ma tawtore ko way kadi jaagogal kalfinagal ko fate e koninkoɓe woni ministre des forces armées ma tawtore ko noon kadi jaagogal kalfinagal ko fati gueɗe nder leydi e jaccina walla gueɗe jaagogal kalfinagal ko fati e jangde towde wondude e wittoji scientifique kañumne ma waw tawtorede kaya oɗon conférence de presse ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen APR ko alliance pour la république ko landa dawrugol ka Macky Sall ardi ɓe jonnani kay e gueɗe batteɗe kay gueɗe kay baɗeteɗe e oɗo saaha joni étudiant ji tawteɓe toon e nder leydi he a tengti noon e ɗin ɓe ikkada woni Cheikh Anta Diop ɓe kolliri mette mabɓe no fewi kay e wargo oɗo suka étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Ba baɗannoɗo deuxiéme année médecine dentaire tawi kadi ko baayi ko wonno tigui ko baayi o wonno saabu o wurdaka jinnaɗo makko gorko kadi ko kanko tigui yakare neniraɗo kala koye makko fawno ko on tigui wasi fittane mum altine hanki o jeenayyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e 26 tawi ko baraɗo toon to université Cheikh Anta Diop APR noon joofi feɗede mum tan ko gouvernement hoorejo landa Pastef wonni tigui kamɓe goni responsable ɗeɗo gueɗe secrétaire exécutif national
national mo APR ɓe kolliri tigi wonde laamu Pastef kay yawti diidola bodowolo woni tigi ɓenni ligne rouge APR noon erima kadi ko ɓuuri yawde kay yo démission ha laaɓa ka jagogal kalfindagal kay ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu APR kadi namdima ko ɓuuri yawde e yaccade nde ɓeɗo dadiɓe kay woni force de défense et de sécurité tawateɓe toon to campus mo université nde ɓe ummoto ha laaɓa ɓe libéra campus o hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen toon kadi to université Assane Seck mo Ziguinchor woni IASZ toon tañum haaɗi rokko Wuli Diaw ñalawma subaka hande fayi ñalawma hakkude ɓen dadiɓe ɓe force de sécurité de défense hakkude muddude kadi koɓe hinde GMI woni groupement d'intervention mobile ɓe mbaddi toon noon garmi ngara koye sandaji janggoɓe toon addi garmi ngara o noon ko uddugol restaurant université o université o kay yamirore Kourou université mo Ziguinchor ko ɗum saabi kay ɗiɗon garmi ngara subaka law noon ɓe pini kay ɓe tawi ko policier ji kewɗi kay ne kuuri ene tartini dendagal université o kala kamɓe noon étudiant ji ɗi ɓe jiiri ɗum ɗo kay ko provocation woni tigui laamu ngu woni koye tonjeɓe ɗo hawri kadi ɓerɗe ne kaaɗi kay wonande ɓerɗe kaaɗi ene metti wonande kaya étudiant mabɓe baraɗo toon to université Cheikh Anta Diop ko ɗum saabi noon ɗum yaawi tigui jirguitade no fewi hakkude mabɓe e dadiɓe ɓe takkude mabɓe e dadiɓe e oɗo saaha joni noon garmi ngara kay woni ko hakkude dadiɓe e étudiant ji taw ko janggoɓe toon eɓe beddodira kaaɗi e gaz lacrymogène ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kayde tafa commission ad hoc halfinaɓe kay ko fate ɓurtugol wutte teddugal Farba Ngom woni ittude immunité parlementaire makko kanko député Farba Ngom tawi kadi ko on commission ardina ɗum ko biteɗo Ayib Daffé ɓe ƴetti noon date kay ko fati kay e phase mabɓe gadano kay ittude kay ɓurtugol oɗon wutte teddugal mo député Farba Ngom ɓe kolliri noon ɗum waɗata ko ñande aljuma phase mabɓe gadano kay ko ñande jonde arwinde ko ñande aljuma garoɗo sanga 10h subaka kanko Farba Ngom e oɗo saaha kay omo tawe to pavillon spécial e nder kaso to e ballal avocat makko noon ɓen bindi tigui ɓatake dariɗo faade El Malick Ndiaye kañum woni hoore suudu sarɗiji leydi e Sénégal namdade kay nde kormoto droit ji makko ha timma kadi e nder ɓatake holliri kay wonde yidde makko kay ko ɗacceɗo yalta kaso o wawa arde tawtorede oɗon séance kay tawi ko jonde commission ad hoc ko fate ɓortugol wutte makko teddugal omo yiiɗi kadi tawtorede jonde ñande altine garo woni ñande wonata tigui phase mabɓe sakket kay ko fati ittugol immunité parlementaire oɗon Farba Ngom commission anda ognore ɓe erima El Malick Ndiaye kañum woni hoore suudu ɗum kañum nde namdoto Yassine Fall kañum woni ministre de la justice woni jagogal kafinagal ko fate ñawoje tigui nde woppitta Farba Ngom wawa arde tawtorede oɗon ndeɗon jonde ɗaɓɓade mum beele noon ma Yassine Fall jaam nden ɗaɓɓade walla ala ko woni yesso kam daɗani guite ha joni habruji men demgal Pulaar sen ɗum mbima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗena Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoore gendi Mauritanie omo tawe tigui e tourné makko faggudu e nder région de Gorgol altine hanki o jeena e lewru colte o jaɓɓama toon koto jaɓɓa koto Magama ko toon tigui o jaɓɓaki jiiɗi hanki o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal paydigal no fewi o wawi kadi joddade toon e ɓen guila e représentant ji Magama wondude cadre uji ɗi kala Magama noon woni étape makko ɗiɗaɓo kay nguɗo jillu ngo ɗamni ngo woni wadde e nder région de Gorgol o joddima toon noon o yetti noon o yetti kay o jarniɓe kay e jaɓɓugal ngal ɓe mbaɗanimo toon to Magama e ha to kay hayɗi kadi ko o holliri tigui wonde o teskima kay Magama naɓe hewɓe mbawi kay ummade guila Magama arde ha kayidi jaɓɓademo tengti kadi jaɓɓugal ɓe jaɓɓimo toon to Magama o holliri hen noon weltare makko no fewi ko fati kadi o haali noon ko haali toon ko heewi toɓe kewɗe noon ko ɓurɗen teskade ko o haali ko fati e kayitaji mbiteɗi état civil o holliri kay wondema commission tafe tawi ko peeje ƴette kay ha service aji ɓeydo ɓattade population o holliri kay hay wonɓe nokkuji joñƴiɗi taw ngala kuɓɓam ngala ko wiyete internet ma balle kay ha mbawa winditade keeɓa ko wiyete kayitaji état civil e kala saaha o erima yimɓeɓe noon kadi nde mbasata welsindade kayitaji pewna kayitaji
ekolaji kay hatinde kayitaji état civil nde yimɓe men mbasata welsindade ɗum saabu oɗo saaha joni foof ko kayita o holliri noon kadi o holliri toon kadi e oɗo saaha e oɗo saaha kay o arno kay e o holliri kay e saaha o arno e jappere laamu kay o tawi ko fate jangde tawi ko witende tigi ko witen jangde professionnel woni enseignement professionnel woni jangude yimɓe kay jeta ko yaltoɓe joom métier e ngan sanga nde o are jappere laamu o holliri école aji kay hebloɓe yimɓe ɗiɗon fannu joguino tigi ko hattane jaɓɓade ha ujunnaje nayo neɗɗo tan e oɗo saaha mo kalten ɗiɗon école aji ne mbawi jaɓɓade kay ha ujunnaje nogas neɗɗo hollirde tigi wonde o ɓeydi ɗiɗon centre uji e ɗiɗon école aji de formation professionnel ha mbawi jaɓɓade gonno ujunnaje nayyi e saaha mo are laamu e oɗo saaha joni yettima ha ujunnaje nogas neɗɗo o holliri kadi ɗo e darorɗe ɗo e mayre 2026 gonɗen du e darorɗe 2027 maɗi nokkuji mbaw jaɓɓade kay ha nogas e tati ujunere tawi ko suka janggoɓe saabu kay kala saahaɓe ceerani ɓeydugol e tigui ɓeydude hen kalasuji ɓeydude garɗinde ɗiɗon nokkuji ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo genddi Mauritanie taweteɗo ɗo saaha joni e tourné mum jillu mum e nder région de Gorgol galle lamorgo holliri kadi omo jogui jillu gongu toon noon koto paari lamorgo wala fendo nguna jillu noon ɓe koleri hawra tigui ngun jillu noon tijja tigui jillu ngu tijja tigui koye darde lewru avril woni lewru dartoon ɗum ko nden jillu ngu waɗata tawi ko visite d'état jillu ngu noon hawri koye saaha kay kamdiɗo no fewi kamdiriɗo kay leydi France hakkude muɗum e leyɗele kewɗe tawateɗe e nder Sahel ɗum noon teske noon ɗum noon foof haɗani kay oɗo saaha joni teskama ha joni gendi Mauritanie e leydi France ene jogdi relation moƴƴo no fewi to banggue diplomatie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le secrétaire général woni kolaɗo kuuɓal du ministère de l'éducation et de la réforme des systèmes éducatifs biteɗo Sidi Mohamed o fuɗɗima waɗi tigui cérémonie altine hanki o tottirgol carte professionnel gollotoɓe e nder secteur jangde cérémonie o noon waɗi koto école de formation des enseignants de Nouakchott woni tigui jangguinoɓe école aji ko formaté to keblete ko ɗon cérémonie o waɗi kanko secrétaire général o holliri noon ɗum ɗo kay ko yidde ko ɗum tigui jeeya tigui ko yidde ɓeydude garɗitinde gollal ngala o holliri noon ɗiɗo carte uji kay tawi ko carte uji dokkateɓe ɓen gollotoɓe ɗin fannuji ɗiɗo carte uji kay koɗi numérique sécurisé wona neɗɗo welama tan fewni hono majje eɗen mbaɗi sécurité no fewi ina tigui iɗe tawe kadi e majji eɗen carte noon holli kala kartal keɓɗa kay tawi hen inde maɗa e information ngaji ko fate ma kala e ko gollotoɗa kala ne tawe e ɗiɗon carte uji ɗin carte uji noon holliri wadde ɗi falsifié woni tigui trichde wadde hono majji tawi tigui waɗa e dow lawol wona hunde wemde no fewi saabu koɗe sécurisé ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Ahmed Mohamed Lamine ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l'intérieur o holliri tigui région de Gorgol tan ɓe binditima 92 ujunere neɗɗo woni habitant ɗum noon kay tawi koye recensement complémentaire badde recensement communautaire kay ɗum noon qime ha 15% e nder winditiɓe holliri ɗum noon ko recensement kay complémentaire mo laamu ngu yamiri kay yo binditagol ngol ɓeyde o holliri région de Gorgol tan winditima 92 ujunere neɗɗo ɓe keɓano kayitaji keeɓi kayitaji oɗo saaha joni mbiɗen e ɗum qime e wiide makko ha 15%. ko kanko ministre de l'intérieur noon o wi kay wonde Mohamed Cheikh Ghazouani nde ari e jappere laamu kay ko kañuma yamiri kay nde binditagol ngol jokkete kadi ɓeydo hoybitinede beele kay moni foof ne wawa hebde fartange mum kay hebde kayitaji mum tawi ko kayitaji état civil hano hannirni o weeɗi o kanko hano hannirni o holliri kadi wonde oɗo saaha joni ɗum webtinama ha tigui laamu ngu udditi ko wiyete application kesso on application noon wiyete ko mon identité beele kay moni foof ne wawi winditade hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni kañum woni hoore jagorɗe gouvernement mo leydi Mauritanie o ardima altine hanki o batu guna batu noon ko commission ministériel on halfinaɓe ko fate opération Ramadan 2026 batu ngu noon ko yidde ƴettude peeje kay ɗoftude miijo taw ko ƴettude peeje kay ɗoftude miijo wa ɗoftude miijo horejo leydi ndi Mohamed
Cheikh El Ghazouani tawi woni yidde muɗum kay oɗo saaha joni ko dendagal ɓesgu leydi Mauritanie kala ne mbawata wadde korka men hano hannirta ni ɓe koora dow jaam e lewru korka ndu handu timma tawi hay caɗele goote ala tigui ko ɓe keeɓi hen ko ardi kala noon tawa kadi alda tigui e caɗele tawi kadi alda e ngakkugol gueɗe ñameteɗe alda kadi ko fati e ngabbingol cogguji beele cogguji ɗi ne mbasa ɓeydede e nder nduɗo lewru korka e nder toɓɓe ɗe ɓe jewti noon ɓe ɓuri jofade noon ko ɗeɗo toɓɓe kay fodde toɓɓe 5 ko ardi kala o holliri o halliri kay ko ɓeydugol nokkuji jeeyirɗi gueɗe ñamete woni butikaji kay e nder Nouakchott ha e nder capital uji régional uji ɗi kala tawi ɗi butikaji noon ko butikaji laamu udditi ene yamiri hen yo yeey cogguji taw wona cogguji butikaji ɗi keddiɗi jeeyata ɗin noon ko prix ji ɗi laamu ngo waɗi homologué ha wawa hoybitande ɓen miskineɓe toɓɓere ɗiɗi ɓerne noon ko wadde wejoji 9 woni 9 exposition e nder wilaya tati ɗi Nouakchott tawi yeete hen ko gueɗe ñameteɗe ɓurɗe kay hattujinede e nder lewru korka tawi kadi ko cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye tawi ko cogguji mbaɗayi homologué so tawi ko toɓɓere tarɓiri noon ko wadde nokkuji to ligguimaji jeeya wondude tebbuji tewto yeeya tawi kadi ko cogguji bebɗi no fewi toɓɓere nayiɓiri nde noon ko uddude kay ko uddidde nokkuji to liɗɗi kecci yeeyede kay ɗum noon foof ko yidde hoybitande yimɓeɓe toɓɓere joyiɓiri nde noon ko tafde commission on commission noon ko alfinaɓe contrôle woni rewinade kay guila marchandise uji ngakkude e nder ɗin nokkuji e beele kadi cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye ene mbawa yeeyede hormede kay hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen fama woni force armée malienne ɓe ko dadiɓe leydi Mali ɓe mbiyete noon ɓe kolliri tigui état major général mabɓe ɓayini communiqué hollirde kay wonde ɓe mbaɗi opération pattam lemijo ñande 6 lewru février ndu gonɗen ɗum to hirnangue wuuro witego Léré ene tawe nder région mo Tombouctou ɓe bombardi noon jihadiste en kay e nder falde ɓe mbaɗi bombardement noon ɓe mbaɗi ɗum ko nder falde wuuro witego El Serabo ko nokku noon gandaɗo kay tawi ko corduguel jihadiste en terroriste en heeɓa ko ɗon kewi rewde fama noon yiiti toon dépôt ji kewɗi no fewi biɗi dakka e guila e matériel logistique biɗi dagga e guila e fetelaji ha e kuure e tigui carburant wondude e gueɗe ñameteɗe guura e fetelaji foof ɓe mbawi tawde hono carburant ɓe mbawi duppude foof ɓe kolliri ɓe duppi ɗum ha wonti doni ko opération noon molanteɗo Allah moɓe mbaɗi toon hono no holliri kay chef d'état major général des armées ha joni ko leydi Mali keɗɗen ƴen ha to Khayi police mo premier arrondissement mo Khayi e gardogol commissaire Daouda Cissé ɓe teeɓima fedde sagataɓe ɗiɗo dartonoɓe wadde trafic de drogue ɗum noon wonno ko guila ñande 4 lewru février 2026 ndu gonɗen ɗo ɓe tawiɓe noon ɓe tawriɓe matériel kewɗo no fewi kamɓe ɗiɗo nanggaɓe sagataɓe ɗiɗo nanggaɓe noon he goto ne wiye SB yara ko duuɓi 23 goɗɗo inde mum ko KT yara ko duuɓi 30 ɓe tawrama kadi 21 sachet gueɗe ɗaynoje ɓe tawrama kadi ɓe jogui paquet aji 7 taw ko résine de cannabis ɓe tawama kadi ɓe jogui machine ittowo gabbe ɗe woni tigui machine de dégranage wondude tigui ɓe jogui kadi ɓe tawama kadi eɓe jogui balance tawi ko pesirgal électronique koɓe pesiri oɗon drogue e oɗo saaha joni ɓe mbiyama tep matériel kala waɗama saisi ha joni ko leydi Mali keddoɗen talata hande o 10 lewru février taɗo ujunnaje 2026 jagolgal leydi jagolgal kalfinade ko fati e diineji e pine adaji mo leydi Mali o ardima jonde tawi ko batu pattam lemigo nguna batu noon ko hakkude kay ardiɓe e nder ɗiɗo kay tawi kadi nguɗon batu kay mbiɗen o ardi nguɗon batu noon ko batu kay hakkude ardiɓe diineji e nder leydi Mali ardino jonde noon ardi jonde nde noon ko kay ko ɓen taw ko ardiɓe diineji e nder leydi he o wawi joddade mabɓe kay tawi kadi nguɗo batu kañum woni batu arawnigo kay e nder ndeɗo hitande 2026 jonde nde noon ko hakkude mbiɗen ɓen ardiɓe aadaji ardiɓe diineji woni tigui wawɓe joddade nguɗo batu yidde laamu ngu noon ko yo kaldigal moƴƴal kay e koddigal moƴƴal won kay hakkude diineji ɗi ardiɓe diineji ɗi kay e hakkude mabɓe kadi e laamu ngu foof beele ɗum ne rewa lawol
ine tawtora jonde de non jagol gala kalfinaɗo ko fati belditala hakkunde leƴƴi woni ministre de la réconciliation nationale de la paix wondude e yimɓe wondude tigui wondude e yimɓe laamu hewɓe no fewi mbawi ɗotitade tigui nguɗon batu yidde laamu ngu noon mbiɗen ko battodiral kay hakkunde ardiɓe diineji ɗi hakkunde mumen kañumen diineji ɗi ɗiɗi e hakkunde mumen kadi e laamu ngu ha pamodiral kay e kaldigal moƴƴala wawa wonde hakkunde mabɓe ɓe kolliri ɗon wonde leydi ndi wawa yaade kay gaga galleji diine ɗi ha joni habruji men demgal pular senno mbima toon to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen to Burkina Faso jiyan ha toon to Bobo Dioula Sow koko yurmini waɗi toon altine hanki o jeenayi e lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegoma ko Allah faabi kay ngel ɗo bebbe yelcikkano ngel kay ko maygel ngel fewna kay ha ngel fewi gaska asa ha ala ko heddi kay sowona e ngel lombe e nder gaska ko ɗon tigui ngel ɓosliti andinde yimɓe kay suwa yontude tawa e ngel wuuri ko ɗon tigui ɓe mbawi somtude e tekke ɗe ɓe tawi tigui e jaati e ngel wondi e wonki maggela ko ɗon tigui Allah dandirguel ngel wasi ubbede eɗen mbiyatana yimɓeɓe ha joni e ciftiɗe ɗumen e kala saaha so neɗɗo wiyama maayi yo yimɓe tinno yo pando no fewi pando seeɗa kay kadi kala wuuro kay walla nokku to docteur eɓe goni ene ɓuuri moƴƴude kay ede docteur eɓe noddete walla docteur noddete kay ara ha jiima hen walla jomum nawe ha to suudu safride docteur jiima hen ha waɗa confirmé kay wonde jomum yalti aduna saabu hewɓe ne padɗo tan cikke ko mayɓe dawe ubboye tawa tigui jaltani aduna ha joni habaruji men demgal pular senno to leydi Burkina Faso ha joni keɗoɗen to Burkina Faso gasi ha laaɓi e nder leydi Burkina kala kay kene wiye landa dawrugol woni parti politique gueɗe kay gueɗe majje kay gueɗe parti ji politique golle mabɓe kala koko yowno kay guila septembre 2022 ewɗo saaha joni kay jonde jonde suudu saɓɓiji kay joɗima jonde mumen ɓe mbaɗi validé kay wonde supprimé ha laaɓi kuulal kay momti kala kene wiye landa dawrugol e oɗo saaha joni e nder leydi Burkina Faso ɗum noon ko ɗo ha nouvelle ordre koto leydi Côte d'Ivoire paadenam banque biteɗo CEDEAO tawi ko banque ɓe CEDEAO biteɗo BIDC woni banque d'investissement et de développement ɓe cuɓima ɓe nomi biteɗo Baba Malik Ba ono mama directeur régional banque ka toon to leydi Côte d'Ivoire ko kanko noon halfina gueɗe kay banque gueɗe banque ka kanko halfina ɗum guila to leydi Côte d'Ivoire kanko halfina to leydi Côte d'Ivoire e to leydi Sénégal to leydi Gambie to Burkina Faso to Cap Vert ha to Guinée Conakry kala kanko halfini kanko woni mawɗo ɗiɗon agence uji taw walla ɗiɗon banque aji tawtede e nder leyɗele kala nomination noon fuɗɗi tigui kay guila on nomination noon o fuɗɗi ko guila ñande goho lewru février ndu gonɗen ɗum kanko Baba Malik noon ko kumpitiɗo kay ɗeɗon gueɗe saabu ardinama halfinnoma banque aji kewɗi kay ko adi ko monome e oɗo poste ha joni habaruji men demgal pulara koto leydi Guinée paɗena subaka talata hande o piyande gurde kay nanama sara maison centrale de Kaloum woni sara kaso mawɗo e nder Guinée Conakry ko centre administrative noon mo Conakry piyanɗe ɗe noon puɗɗi kay ko guila sanga 9h subaka ɗe jeeyi kay ha kene manka waktu seeɗa kay ko adi kadi e darton police noon e militaire hewɓe kay mbawi arde ɓe mbawi kay uddude dendagal boli kay paadi toon to kaso kalam ummotoɗe kaso e paadi kaso gal ɗin boli mbawi uddede en cuwa taw noon andude kay taw ardiɓe ɗo noon kono en cuwa taw andude kay e oɗo saaha joni holko saabi ɗeɗon piyanɗe habaruji men demgal pulara senno mima toon to leydi Guinée paɗen koto république démocratique du Congo woni konko Kinshasa toon noon eɓe kongo Kinshasa woni république démocratique du Congo ene waya deƴƴani yimɓe mum kay maynoɓe e nder mina de coltan tawateɗo to Ruboya to rewo Kivu tawi kadi ko mina mabbuno e ɓen ha yimɓe hewɓe mbasino hen pittari men joni kadi ko hono on musiba on jeeya waɗi kadi e nder mina artisanal goto taw ko mine de cuivre on min noon ene tawe to nokku biteɗo Tuli Zembe to worgo leydi ɗi ewɗo tagui mbeɗo mabbande yimɓe sappo ɗiɗo kadi mbasi hen pittali mumen habaruji men demgal pulara takkusana juulama ha toon to galle ceerno Abdourahmane Dia to peka 8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Batou Richard Tola ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou waddude cité Yombele Sekna e kewta Dakar e ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paɗen
Emmanuel Macron ko hoɗo leydi France ene yakora kayne ɗamina kay no fewi wonde alarba janggo 1 lewru février mawo suba oɗo debbo biyeteɗo Amélie biyeteɗo Amélie Montchalin o ministre des comptes publics o noma ɗum kay poste waɗa ɗum présidente de cour des comptes kanko Amélie noon omo yara duuɓi 4 so tawi kay ɗum ɗon laatima kay ma o laato debbo gadano kay halfinede oɗo poste waɗede kay présidente cour des comptes mo leydi Côte d'Ivoire koto leydi Mexique paadine yimɓe joyo gollortonoɓe compagnie miniére canadienne biftanoɓe kay e nder mayirde lewru janvier mayirde lewru janvier kamɓe joyo biftanoɓe noon ɓe jiitama kono ɓe jiita kamɓe kala eɓe gondani e wonkiji mabɓe ɓe biftano noon guila ñande nogas e tati lewru janvier 2026 e nder état biteɗo état mo Sinaloa en tawe to banggue no rewo ɓaƴƴo hirnague leydi ndi koto dowlaki tentuɗi Amérique uddirten kabaruji men altine hanki jeenaya lewru février koninkoɓe Amérique naaɓe kolli tigui ɓe mbaɗi bombardement e nder maayo wiyetego maayo Pacifique ɓe bombardé toon ko bateau goto on bateau noon ko tumaɗo kay waɗata ko wiyete trafic drogue e nder bombardement he noon ɓe jooɓima pittade yimɓe ɗiɗo wonnoɓe e nder oɗon bateau musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerta ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawno yiide en to banggue nata ɓosode ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on